d'une parfaite connaissance du passé peut entretenir dans les consciences le sentiment d'une continuité historique indispensable à la consolidation d'un État multinational. O wi ko andude haqiqa hanke o addanta ganduɗa leydi walla leñol nandude e haqqillaji leƴƴi ɗi wurdude e weeyo taw en waɗi keeri mum taw leƴƴi keewɗi en koɗi nder majjum taw en mbawi jiggodirde bel ma mbawa yarude yeeso noon tan waata fisrede foy waadi noon enen fulɓe de hande en ndenti ko ɗo e France ndentuɗen wonko addi ɗum ko darto addi ko jokkodiral men e tubakoɓe addi ɗum jokkodiral men e tubakoɓe noon ɓooyi te enen ken leñol ɓooygol leƴƴi keewɗi jalti e men leƴƴi keewɗi janti e men saabu leñol meeɗa heelɗude ha laaɓi tan leñol fof en iirɗi saabu leñol waɗata ko loowte so wona ɗum ngol leñol mayata leñol kelɗugol ndiyam kellam ni ndiyam kelɗuɗam ala ko wurata hen so kam ɓeɗo janggoɓe e tedduɗe ɗe gandi physique wiyete ko l'eau pure a wawa ɗum yarde ndiyam tan meham tan taw haydara la hen sowona ndiyam a wawa ɗum yarde ko de l'eau distillée ɗum wawi ɗum pinguirde yimɓe kono mbaddata hen ko goɗɗum kono a wawa ɗum yarde sa yaru na gaño a wawa ɗum wurdude saabu ala ñamrirtu nder to leñol dañata ñamir tan en jiggo ƴiiƴi ɗe enen ndenta ko ɗum adda eddaji son mbi hande français ko liƴƴe ɗum ɗi fulɗi fulɓinen hen e France hanki ɓe jogini ɗum dalilaji kay ko kalani ko Allemagne nen hen e iwdi saabu neɗɗo ummoto Allemagne tan ar natti hen soko ɓooyi mottam noon leñol ya arata so tawi wawa mottude tan wawa ñaam tan dañani ganduɗa gooƴi tan en ñaam mayata ndeke leñol wiide ɓeɗo ko rimɓi tan ni ko labtuɓe tan ni ɗum wodani ɗum ke haaqillaji ɗum tan wonata kono wona e gonga o ala ɓuɗɗo laabtu woni leñol noon tiitoɗo mum tan ha andire ngol ɗo leñol ko ɗemgal mum e pinal mum kono noon pinal ne woni ke ɓosde ɗemgal ne woni ke ɓosde deŋani ɗemgal yahat nani minen kaala minen mbi enen mbi guiƴo woni fittaɗo ɗo Fuuta Tooro ɗo wuuro woto wiyata guiƴo ɗo Fuladu to guiƴo ha hannde heddi firti ganduɗa fittaɗo wonki ƴeewe guiƴo addini en konngol guiƴade konngol ngol majji to Fuuta Tooro to kono noon gollal ngal heddima guiƴade neɗɗo woni ittude haqqille mum ittude fittano ɗemgal yahat layat ɓosat leñol ne ko noon ɓosirta pinal ne ko noon ɓosirta yara ha ɓooye deŋ en hunde majjo ha ɓooye jiggo goɗɗum wona yaade noon wayi wayen kono weeyo ngoni jeere ndi no yarata ni so ɓooyi ganduɗa kenel ɗi guttu ndiyam ɗam arta piin ɗi gummo puɗi ɗi peeña fiindi ha gummo leɗɗe majjuɗoɗe gone artude yimɓe fof jiiɗum he yogue nokkuji mbi onon de ilam ɗam ko arti ko en batti yiide gadial ilam ɗam ko arti ko en batti yiide ganduɗa kadalal walla gueɗe baɗe noon batude noon liɗɗi sikku no majji gone artude walla mbarkon gonno kono he ladde taw natti yiyede mbatta artude saabu puɗi ɗi he yimɓeɓe e leɗɗe ɗe leɗɗe ɗe he yimɓeɓe he mbarkon kon kañumen jiidi ganduɗa weeyo seeno fof e gundoji mum bandira min naata noon he hunde e yewteram tan wiide on mbeɗa yiɗno andin ɗon leñol fulɓe ko leñol ɓooygol en tampata mbimi hen lawde saabu ken wasarade gonɗen ganduɗa te altade yimɓeɓe bel ma gartu e ko goni ko mbawa safrude ñawanɓe men gonɗe nder mumen ɗe mbawa ƴellitade jaade leƴƴi ɗi saabu aduna o wonko nanni ñalawma hande leñol ngol alɗani yaata leñol ngol heewani doole yaɓɓete on jii aduna o jiiɓutuji bonɗi gonɗi hen ɗi e leƴƴi calwiɗɗi yaɓɓede ene kaaɓe jamma e ñalawma en mbago ganduɗa paakaji mumen ganduɗa walla jasiji mumen en duuf hen ganduɗa tooke en nan ɗum e jeygu en nan ɗum ganduɗa en daro e laabi en kaaɓe gam ndimago salade yawari salade yaɓɓete salade wonde ganduɗa bolle puyɗi saabu kala hen ganduɗa ɗum mocci hen foof ganduɗa ɗo famɗi hen foof
joomum waram gasi ɗum waɗi leƴƴi ɗi en calo ganduɗa tiimi leñol so tawi feeñi tan so heewanno tan yaɓat ɗum ko mbiyata c'est la logique n'est-ce pas pour toute ethnie pour toute nation leñol fof ɗum ɗo woni kucca mum ɗum ɗo woni ko feewat ɗum ɗum ɗo woni ko moƴƴata mum ndeket noon leñol fulɓe ne yaaji sen mbi hannde nawgas e ɗiɗi leydi ne waɗi fulɓe e nder afrique e dow 54 leydi fulɓe kay en joguino gueɗal fulɓe hannde en jogui gueɗal kono noon gueɗal ngal yaɓɓama ene wayni hannde jiɗɗen ka ngal yaɓɓite jiɗen ganduɗa ka ngal fewnite en puyna men ɗayi en cerdiri en kangal mbaɗen feere ɗum arta ganden koye men mbawen gollidade goto men foof e waliyaɓe waaɓe ni mbawa ganduɗa naftorade ko haalte ko jolle baɗe ni mbawa hewde yaade waɗi duuɓi he farais ɗum ɗo dañtanoke hay goto meeɗa ɗum miijade ndiket gonɗen kay yawruɗo yeeso heppet tan yawet tan kono woodi ko jibna woodi kene ara ɓeɗo sukaɓe tuta ko e haqqillaji men hannde walla hanki he canki e janggo janggo e jaam so tawi jooɗi min liggo e nder farais janggo ma miijo en jogui bandiraɓe oyto banggue gonɗe hen hunde woɗɗoyta gonga kono wasta wonko yiyan leñol mum wawa jokkodirde e wonɓe to ɓe liggodire mum ko noon leñol ɓamtorto kono so tawi jomumen ganduɗa taƴama wudduga taƴama ganda ɓe to ganda ɓeɗo a natata galle tan sukaɓen ƴeew télévision kalda jomum mbiyan no mbaɗɗa jomumen kekkito jaɗede saabu ganda saabu taƴodiri pinal ngal saabu taƴodiri ganduɗa nesugu babiraɓe ɓe jibinaɓe ɓe so tawi hen goto tawi sehil mum tubak nati tan aɗa haalde mum wima woy toon on ko nehiɗo o kono haqqille fof wonke ganduɗa ko on wiyete kadi programme o MTV c'est de très bon programme cikkinawi donc so tawi ganduɗa ɗi hen on wiyete kadi oɗeɗen jim tan alors jitta ko woppede ndeeƴa walla aɗa feuilleton aji feu de l'amour en la kadi kadi ɗen ko top modèle en tout ça et suite c'est très bien c'est très bien kono noon jiita ko jomumen ɓe sa ari o noon sa tan assalamu aleykum tan mbaɗɗa haɗam ɗon sa ɓurtini so gorko wima an kam ɗo suñiɗa ɗo suje so debbo wiyama c'est le parent de papa ayi hatti wonde parent de papa papa so mayi tan gasi c'est le parent de papa goram heddi fulɓe mbimko leñol ɓoygol diine haalam ɗo leñol ngol kalditiɗɗo ɗo waɗi feere no ummori leñol fof noon kalditiɗɗa so tawi weɗi ummitade ruttotoke hoore mum fulɓe jiiɗi hannde ruttade e pinal mumen jiiɗi hannde ruttade ke ɗemngal mumen jiiɗi ruttade ke diine mumen enen jogui gueɗe tati mbiyeɗen ko leydi men ko leñol men diine men ɗum fulɓe waɗi ganduɗa ɗo diini won namdal namdal ceerno ka de wiyete ceerno ka oy mawɗo ka ko ɗon jiɗin fuɗɗorade pulluka a jara ɗon jiɗin fuɗɗorade leƴƴi kewɗi leƴƴi fof jogui diineji moon fulɓe joguino diine men adi diine l'islam kono diine fulɓe o kono no addirni nullal ngal no ardini woɗɗodiraɗe e l'islam hannde haalat ko heddi tan ƴañorɗe ɗe allah goto mo yiitake o hakkude men mum waɗi tan ko nulaɓe enen ne ko noon ganduɗa diine men sifrino mbiɗen ko gueno ko bajjugal honno keɓirten gonɗen e yiilade no heɓirte ko ɗum yewtere yajdi mbiyen tan ne joguino ɗum kono diine l'islam o are men tan en naati hen wona maire waɗi e falde nde fulɓe ɓuuri muddi he banggue diine o saabu ɗum nandi ganduɗa he diine mabɓe hanke o woɗɗodira heddo noon ɓe joguino diineji kewɗi iɗi kam no ibrahima wirni nani katante leñol allah oɗo so wi hannde yiɗi tan ko tobde oɗa allah ne wi hannde jiɗi ɗum ko yo waɗ mbooyi oɗa wi jiɗi hannde ko nangi so ɓooyi aduna o firto ɗi paami ɗum law ɗi paamɗi ɗum law itti ganduɗa sanumuji ɓe joguino fof ɓe pirti ɓe mbaɗi diine allah o yiitaki ko goto ɓe waɗi nulal mum nulal ngal ɗan laaɓani ganduɗa kamɓe wagueɓe fulɓe ɓe ene laaɓani ɗum ene laaɓani ɗumen
sigeji jiite ɗi noon he dow diine fulɓe ganduɗo fulaɓe fof en andi kalenmi ko sigeji ɗi ko yahante ko ganda he ser ɓokkiki yimɓe ene ñaago gonata kay ñaagade gueno ene ñaago noon ganduɗa ɗeɗo jokkorɓe ɓay mbawi yiide gueno jokkorɓe yo gon nokkuji hoɗo kuɓɓam ɗam won ganduɗa ɗo doole jomiraɗo o yanata beel ma wawa yande yimɓe ɗum waɗi mi ƴetta leggal joni kelangal mbaɗa e serment mbiya ceekoy joni mbaɗa ɗum e serment saabu won doole goɗɗe he weeyo ngo ɓen ɗon doole ɓe gandi ɗum hande tubakoɓe duttima he ɗen ɗon gandi enden mbiyat ɗum ko les chakra ko doole jeenayyi gone innama aade doole jeenayyi ɗe soko tawi ko goten fof jiidane goɗɗo ganduɗa goob mbiya ɗum ko chakra enen ɗi noon ɗen ɗon doole noon en kuɓɓoy mbiyen oɗo hande dawri ko goobu oɗo ko ɗum ɗo dawri hande mbiyen mbeelu beeli ɗi ko jeenayyi enen gandi ɗum so tawi wagueɓe men ɓe ganduɗa no a humpitima ɗum tan aɗa andi ɗumen woodi aɗa andi jaggata he neɗɗo tan keeɓa doole mum saabu kuɓɓam ɗam doole gonɗon aɗa wawi liggade neɗɗo tan woɗɗuma saabu neɗɗo foof waddake leggal neɗɗo foof leggal nene nder mum neɗɗo foof leydi nene nder mum mi jurnitako ɗon saabu so wona ɗum yewtere min rokkani ɗum jinnon tan ko raɓɓiɗi ko mbiyaɗo yomi haal ko faate ganduɗa ko fulɓe hoɗum kutori e jamanu kal hoɗo gueɗel ngal kutori kutorgal jogui gam rimɗinde koye men mi jaabim pullo ka wiide ɗum enen joguino diine o Allah o no wodno en ƴetti camaɓe en mbaɗi ɗum ganduɗa kañum woni annabi camaɓe kañum renata nayyi kañum woni jokkorgal men he jomiraɗo o kañum halfi ndiyam ɗam kañum fewde aduna o ɗum o fewdiri aduna o sikkim so tawi ɓuran haalam joni jomiraɗo men o Allah jomiraɗo o wi o jalna min almayi kulli shay'in hayy min tagi kala ko jogui fittan min tagui ɗum e nder ndiyam min tagri ɗum ndiyam walla min tagui ɗum e nder ndiyam en wayni ɗo ɗum ɗo ke diine men on ɗon jeyno ɗum waɗi mbiten ko kaari fundame e camaɓe ko ɗum ɗon tan ɗum rondino ko ɗum saɗi hande mi wati mbeɗa yiiɗi tan mbaɗon yewtere heerili hoɗo diine fuɗɓe joguino waɗi ɗum nandude e l'islam ɗum ko namdal fala buddu mbaɗen ɗum yewtere dañe heƴani ɗo saabu hojo majje dokkami ɗi te hiiri sal o ko poɗɗo woppede hedde 1 heure fulɓe goo he hitande ujunere e temedde hemre jafɗon de fala buddu wiide ɗum ayi jafɗon sen imi mbi